The journey started from here at River Benue at Flyboat Park Center in Jimeta, Adamawa State. The delegation led by Awwal Abubakar Gonga, Vice President Capital Pulako International Nigeria chapter, also an economics and energy expert. Awwal was assigned to represent His Royal Highness the Emir of Kano Malam Sanusi Lamido Sanusi II, who is also President Capital Pulako International, to condole the family of late former Confederations of African Football President Issa Hayatou, who died on 8th August 2024 at the age of 77. The late Issa Hayatou was a royalist from a royal family in Garwa, Cameroon. At around 2 p.m. Saturday, the 17th August 2024, the royal delegation arrived Garwa and was received by a warm reception from Alhaji Kadiri Yahya, a pioneer and former president Capital Pulako International, in his residence at Bibemire Garwa. Without much ado, moments later, Alhaji Kadiri Yahya led the Nigerian delegation for the exercise and offered the late sports technocrat fervent prayers to the Almighty Allah. So we are here on behalf of His Highness Emir of Kano, Sanusi Lamido Sanusi, and also President of Capital Pulako International. We are here purposely to the Condoles. Everybody know him in Nigeria. We are proud of him. Since we are young, we used to watch him. We have support the development of youth and sport football. We are proud of him, for Nigerian people, on behalf of people from Fombina. He is a royal person, being a Fombina before, like Adamawa in Nigeria, like Adamawa here, like Garwa, Marwa. So we are all one people, divided by colonial. We are very proud of him. He's a good man, he's humble, he supports the development of sport in Africa. In Nigeria, he supports the hosting of a lot of tournaments. So we are proud of him. His Highness has a high respect for him and pay respect for him. And wish him, inshallah, he'll be in Al-Jannah to Firdaus. So maybe you can. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق إياك نعبد وإياك نستعين Maide saro no yurume, no maide teri dirabe. Maide bingali yurume, non maide sobirawo. Dada amunyu siriwo, maide. Amedi la ruki debbo tabi be fi mama ya tanga debbo Amedi la ruki gorko tabi be fi mama ya tanga gorko Amedi la ruki maudo tabi be fi mama ya tanga maudo. Shortly after the condolence prayers, the delegation visited the palace of the Emir of Garwa, Ibrahim el-Rashidini, and condoled with him over the loss.
Alhaji Kadir Yaya and Awwal Gonga also contributed with some words of appreciation to the Emir over his fatherly role. التي في مقل آمين ثم أنزل عليكم من بعد المؤمن وحسن يمسى طائفة منكم وطائفة أتهمتم أنفسهم يظنون بالله غير الحق زل الجاهلية اللهم منزل الكتاب سريع الحساب احزم الأحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم اللهم اكفنيهم بما شئت يا رب العالمين اللهم انصرنا على من عادانا اللهم انصرنا على من عادانا اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل Directeur de cabinet de développement international. Nous sommes aussi président de développement international pour Toufa. Nous sommes président Issa. Nous sommes président de développement Adama au Nigeria. Nous sommes Nigeria. Kuwani ifayafu bali Afrika wanataka Afrika wabuni Afrika na malo na Nigeria na hadi sasa nasema ndio na tabia wadi mungu ndio Nigeria di Adama permindiga Allah di Adama ni woni advisor ma ko woni vice president capital of Nigeria ni ko Adama wa ene pare gote na sara en sindite lara bu ko huwata digam to dugo on jabir lamma la valle du daraja so ngel mari jiham madadi mako be madadi Nigeria patwara hona. In his response, the Emir of Garwa emphasized on unity, trust, and brotherhood between Nigeria and Cameroon, especially under Fombina Emirate. He expressed the need for leadership tolerance as it was before between both countries. Also amongst the delegation is Dr. Murtala Aliyu, the Adamawa State Chairman, Capital Pulako International. ande to laamuji hande biyamin ɗo tedditi malla amtiti ngam ha leddi Nigeria ɗum wiyata ɗum laamuji bo ha leddi Nigeria on ɗum ɗum wari ha Kano diga Sokoto ha ɗum tokki ɗum yetti ha leddi Banyo ha ɗum taari tarde leddi Cameroun ɗo kap ɗum wotuɓe ɓe ƴola kamma hande ngam nasara on wari senditi garwa ɗo ɗum ƴola on to kadi min ɗo waati hakkilo dedei ko waɗata ha ɗon ɓe dedei ko waɗata ha ɗo pat ha ɗo pat ko memi gal bakko wakkere to memi amin ha ɗo ɗino fuɗɗugo asaweje sali ha leddi Nigeria ɗo ni ɗum sukli amin ha ɗo masin ɓe ballal Allah bo min tori min ɗo waati hakkilo min ɗo tora jumɓaɗe ɗo ni jumɓaɗe sali ɓe waɗi ɗo ha ɗum waɗi ɗo ha dedei kala ko waɗata ha ɗo pat min renata ɓe ɓamtana amin juuɗe min renata ko ɓamɓe ɓamtana amin juuɗe sam laamuji julɓe samma min renata ɓe ɓamtana amin julɓe ko laamuji ɗi ɓuri ɓaɗugo ɓe amin to hande kadi mi ɗo watani hakkilo no laamu ƴola ngo to jamu laami ɗo no leddi man worri kam ɗum derɗirago
laamuji noon ɗi memi amin ɓe hoore am heddi ƴonane dikkano holli amin yiide ɓe bandal ha torde to kadi ta ɓe soma hande kala mo wi haɓanan diina ɓe seeta pa o heɓan jaggalde kala mo wi jogiran laamu ɓe seeta ngam diina pa o heɓan jaggalde ka kanjum min wontiri ha gare ngendam amin annabijo ma Issa jakkon min wallidira ɓe do'a min matotira min jetti kadi saɗo haftango amin ɓe haftango fulɓe naken ɗo reno renan en ɗo barki ɗi yaafeede The procession then embarked on a short sightseeing tour of Garwa City, which is one of the largest cities in the Republic of Cameroon. Issa Hayatou was a Cameroonian sports executive and technocrat, an athlete and also a football administrator who will forever be remembered as the Confederation of African Football president from 1988 till 2017. He was born on the 9th August 1946 and died on the same month of August on the 8th precisely, 2024. Amedi la ruki debbo tabi be fi mama ya tanga debbo